الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا يا ونن به en mbito anan ya ayyuhal ladina amanu fu taskita ngiya ko warata ɓawo ton ɗum umrore nako haade ko malla umrore be haade fu waran woodi ngol en jangino umrore be haade fu wari ha muɗum en darangol bo aya ka bo: ya ayyuhal ladina amanu idha laqitum fi'atan fasbutu. ya ayyuhal ladina amanu ya onon nuɗɗinɓe gondinɓe woodende Allah seniɗo, tindinoje maako, inde maako, gonɗiniɓe kanko tan tagi mobgal takle fu kanko jeeyi takle man. o woodi inde maako boɗɗe ɗe hertorimo be tindinoje maako boɗɗe, nden kanko tan woni deweteɗo kadi be gonga kam. nuɗɗiniɓe woodende malaika en Allah, defte Allah nulaɓe Allah hoddude ñande dargal hoddirore hayru be sharru ngam amanu nuɗɗiniɓe ɗo kamɓe woni bolwanteɓe, kamɓe woni nafitoranɓe be waaju. ya ayuha alladina amanu ya wonon nuɗɗinɓe ida laqitum fi'a, to ni on potti jama'atan kafira, jama'are kufrunde, jama'are heferde, jama'are wulunde, wodede Allah be rewgo Allah, fasbutu tabbite ligitalim ngam habduki e maɓɓe. wala tan hazimu tata kawe, onon kande on ɗo nuɗɗini Allah ceniɗo, on anda kadi Allah wallan on kanjum to on fotti be heferɓe, onon ka tatan dogge, on fotti be maɓɓe ɗo ngam ɗume? ay harabtum jama'a, to ni on habdi be jama'are kufrunde, are heferde, ngam ha on kaɓa e maɓɓe. kanjum tafsiro men wi liqitalihim ngam habduki e maɓɓe. wala tahzimu tata kawe, onon ka tata dogge kadi, to ni nde on laati on mumini en on nuɗɗinɓe, ta on nanda baɓe nuɗɗinaki kadi. waskurullaha kasiran, inne Allah no ɗuuɗi. ud'uhu bin nasri, do'ore Allah be nasaraku, tore Allah seniɗo nasardina on, tore Allah seniɗo walla on. ha ɗo wi waskurullaha kasira, jikiri ɗum ɗo mooɓi kuje ɗuɗɗe. annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓurɗum yiɗego bolle ha Allah nayi, torratama be ko a fuɗɗiri fu: subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. ɗo nder ɓurɗum yiɗego bolle yiɗe heedi Allah, sakko nder lewru suuma e lisma wiigo ɗum kadi. ta laata ko na suuma e bo ta laata ni ñalla ha hiira wi'ay ɗum kondete merre kam. lismu bolle ɗe Allah ceniɗo ɓuri yiɗugo ɗo, a tawa mbar jaari ma ɗuɗan yande janngo. waskurullah kasiran, inne Allah no ɗuuɗi. ay ud'uhu ndo'oremo bin nasri be nasaraku, wa man nasru illa min indillah. wala har ballal ka woni ko ena heedi Allah, tore Allah kadi tata on giya ngam on ɗuuɗɓe, on tamma ngam man on heɓan on jaalo heferɓe, kay se on tora Allah ceniɗo.
julɓe yande fathu makka nde ɓe ɗuuɗi ɓe ngaɗi ujune 12 ɓe mbi nde ɓe dillan ha Hunaynu ɓe wi hande kay jalatake ngam famɗuki kam nde ɓe potti ɓe ɓen man ɓe doggi seɓawo ɗon nde ɓe lorti kadi Allah seniɗo nasarɗini ɓe walli ɓe kadi ɓe heɓi jaalorgal kanjum ta gawkine ta gi'e ɗuuɗugo moɗon ud'uhu bin nasri tore Allah ɓe nasaraku tore Allah ɓe ballal o walla on on heɓa on jaalo heferɓe wal muradu bi dhikri ma yasmulu du'a muyo be jikiri ɗo ko moɓata do'a fu jikiri bo ko ɓuri teddugo nder muɗum jangugo qur'anu rende wala jikiri fotata be mare ma sakko ɓura nde jangu qur'anu jemma e ñalowma ija kunta fi hammin wa gammin wa gurbatin fakra kitab allahi tanju min alhammi aɗo wondi be sunoji aɗo wondi be numoji aɗo wondi be ɓillaji aɗo wondi be ñawuji nder sunoji man aɗo wondi be yimɓe taƴima nder sunoji man a bembuɗo anda to a yata jangu qur'anu toru Allah a hisa naafu jangu qur'anu toru Allah a hisa goɗɗo feere o laatake o ɓillaɗo nden o laati kanko man ɗo oɗon bana goɗɗo e wiyata bambe ɗo yaha rondana yimɓe dongal imma jippina dongle imma wa'ina dongle ha mota imma ronda yarana yimɓe babal kaza ɗo woni kugal maako o ɓeeteriɗirawo maako bo ɗum o waɗata man ɗo kanjum o heɓata o ñaama kanko ɓeeteriɗirawo maako o ɗum yiyani bana o ɓilla ɓe ɗon nder wuro mango nden ha wuro goo saare maako ɗon dow laawol yimɓeji pat ñiɓisi e mbooɗi laawol tankama wooɗi waɗi goudron jonta ka dede pellera ɓe ngoni ɗo se saare maako on woni ñiddude saare maako ko se o waɗi tolji on jonta ka oɗo tappi ngam ta ɓe ndara nder saare ko lutti bo an birji ko taari ɗon fuu oɗo heddi be goɗɗo jam jawdi goɗɗo goo se wari wiyata mo kadi a yi pellere nde wooɗi jotta kam sorranam saare ma nde an jaha ha ɓaawo wuro a heɓa babal mangal ni a sooda be seede luttuɗe a yiɓira lutta a waɗa haaje ma min bo ha mi yiɓa ha ɗo kam wooɗa a yi saare ma ɗo ñiddini nokkure nde o wi oho non saare ɗo mi roni ha baba kadi Allah kam feesa dokkal jom to Allah hoynaniyam mi heɓi ko mi yiɓira na wooɗi mi yiɓan to noon waɗaki bo nde jooɗa ɓiɓɓe am dona beela Allah hokkanɓe ko ɓe ñibra nasalullah salamata wal afiya inna al insana la yatgha ndey on liman wolonam le arraahu stagna yaɓata saalo wananata ɗo ɓi adamajo ƴaggoto Allah rena min be ma be oya fu yaake nde ƴaggare man waɗata arraahu stagna to o yiimo kanko hoore maako o jaynitake jawdi ɗon sukaɓe ɗon laamu ɗon ko fewre to o fewi ɓe mbiya gonga yo yaake man ƴaggare waran jam jawdi goo sey ɗum ƴaggi ɗum tan dilli ɗaɓɓito e ardiɗo jonta kam nda habar to a yiɗi lenu a laara fattude ka jaare ɗo wayne jiiɓinde sam waɗu no a watta fu o sorranammi saare maako ɗo hami heɓa mi yiɓa wuro men wooɗa to ardiɓe bo na yiɗi wuro wooɗa kam ƴewnimo o wari noy wayne ha pellel ka jaaɗoɓe mbi saare ma tan wonni wuro sorran nde yimɓe ñiɓoɓe ñiɓa o wi o kadi na mi salata ko Allah waɗi komi heeɓi kam mi bona mi wota haaje ñiɓugo lamiɗo wimo accu wolde ma wolwata ɗo mi hokkima lebbi 15 lebbi 15 ɗo to a ñiɓa pellere nde miɗo sorrandade goɗɗo woɗi o kana koye ɗum ha Allah o dilli o jooɗi nden o hiisino waɗata se goɗɗo feere wiyata mo o yahi debbo maako go wiyata konto a yahi jami modibbo no a waɗata beela Allah hoynante nan haala ɗo boɗɗum haala janngugo Qur'an be haala du'a ɗo siftinirimi nde o yahi ha modibbo wimo yo
bande de a andi wakkati juulugo wakkatiji juulugo ɗon jowi diwatama ɗo waɗan qur'anu bo wakkati mum tata diwe janga qur'anu to a jangi bo a tora Allah o wiyata modibbo kadi ba wakkati nde handi o wi to a juuli subaha jooɗu ha juulirde jangu qur'anu tata wurta ta to nange fuɗi ɓamti seeɗa a naafa darɗe ɗiɗi a ɗiɗaɗe a tora haaje ma Allah hoynante o hoyiri ɗum ha nder ɓernde maako ɓe imanaku ɓe gonɗin o jangan qur'anu go nde weeti fuu ha nder ɗon goo se fe'animo kadi useni kon to o dilli jahangal o yiiloy o laari kam jam ha seede maako ɗe o mari no o hooyi seede booro joyi nder ton luttuɗe o hokki debbo maako o wiyata ɗum ceede ɗo hoosuɗe a waɗa a tamsa ko makala a waɗa ha yonde men ɗo a waɗa ka sorrugo a heɓa ko a ñaama ɓe ɓikkon min ha mi dilla mi yiiloya nder duniyaru yimɓe fuu to yiilina Allah ɗo hoynana ɗum bela Allah hoynan tan debbo wi yo Allah walle o wurti o tawi moota manga sardi dillat o ƴami chauffeur go to a yahata mi yahan wuro Kaja o wimmi bo mi yiɗi yaago toon yaram le o wiya andi wuro man kana mi anda meeɗa yaago o itti seede o hokki mo ɓe ko ilawol ɓe ɗon dilla har ɗon goo ɓe yahi ɓe tawi ba'itirawal gongal feere sarje ma moota go ɓuri nga fotawi wa'itigo ba'itirawal ɗo nga kaasi nde ɓe dari goo chauffeur wiyata moto boy mum daya ha gurel yeeso ɗo a tawan haaɓe ɗon ton ɓe ngara ɓe mballita en jotta ka ɓe ustina en dongal mota ɗo hayni wan en ba'itira tonde nde o yahi o ƴewni haaɓe goo ɓe ngari ɓe daari mota ɓe wi se o hokka ɓe booro 50 to o hokkaɓe booro 50 fuu ɓe memata mota man o wi booro 40 o mari ɓe sali se ɓe bolwi ɓe wolde maɓɓe ɓe mbi to o hokki ɓe booro 60 ɗo ma ɓe roda buhuje man ɓe mbaitina to mota go eri to nde goo ɓe lora ɓe sardengal ɗo dilla to o sali o hokkay bo en accu to jemma waɗi en gara en tappa ɓe en kosa kuje maɓɓe fuu a se motoro boy nanan wolde maɓɓe goo nani se o yecci jagorɗo maako nda ko yimɓe ɗo bolwi de ɓe wolde maɓɓe ɗon goo toye goɗɗo goo ɓe ɗo wiyamo Jaabu Bambe o ɗon ɗon se o ƴami chauffeur mota go booro 50 a wiɗo kade ɗon na o wiɗe ɗon o wimo hokkam de mi hokkama a waɗa noy o wi na haaje ma ka dongal ɗo usta yaha dow to nde to mota to wa'iti en sarde en dillana o wi oho o hokkam de o itti booro 40 o hokkimo o waati a jiba maako maɓɓitina ɓaawo mota o maɓɓiti o waɗa ni o heddina ɓaawo maako ni o roda buhure se to wa'itini o timmini o wallina o lora kadi bo o wi motoro boy an ka aynu ha to an jam mota an bo daru ha ɗo ha o usti buhuje jotta ka mota wa'itan nanga wa'itan mota go wa'iti timmi o lori o rondiɗe o sardi mota halas ɓe laayi ɓe dilli ɓe yahi ɓe jotto e wuro to har ɗon ɗo nde oɗo fuɗɗi rondugo kadi bo ɓe yago lori wolwi fayinta ɓe mbi ɓe tumbiramo ɓe koppa mo jotta kana o yiɗi ɓe hadgo keɓal motoro bo wiyata mi nani ko on bolwata dey amma oɗo mo gi'o ton ɗo to on ɓadi mo moye fuu o hela ɗum o yewa ɗum ba yewko leggal o sakkina to on giɗi bo ponde on yiya ɓe kultori jam o roodi buhuje kam sardi buhuje nde mota wa'itigo maɓɓi e dilli ɓe ɓe yetto e wuro nde ɓe jotti chauffeur ƴamimo kadi mo andi ha wuro ɗo o wi o laamu mi andi ko goto ɓe yahi woodi saare ɗon saare haya o yehi ha o tawi goɗɗo go o wiyata a woodi suudu nam o woodi suudu fuu no yoɓata jemmare o wi booro oɗo itti dedey heede lebbi ɗiɗi hokkimo ñamdu bo ñalomare fuu oɗo ko ñamata bakin lewru o wi to nda kono on kadi hakkilanmo jam on kam lori dilli wuro maɓɓe bo wooto o jooɗi ɗon goo to o juuli juulirde ni kanko o wurtata oɗo jangga qur'anu mako seeto nangue fuɗi o dilla o wancoya nder wuro har ɗon goo kana seede ka booro 40 ka o heeɓi nde oɗo wari hotugo o hokki ɗum booro 13 yaranamo saare o luttidi ɓe 10 ɗon goo ha ɗon goo o fasitay sam oɗo waɗa do'a mako ba oɗo wino seeɗa goo o heɓi kuugal kam oɗo huwa kuugal mako nane ma o wowi rondugo kuuje
nde yotti ɗum neeɓi seeɗa woodi mo ɓe waɗi ardiiɗo haala kirsol ha wuro man se mayna ɓe ɗaɓɓiti moye ɓe numata adilijo ni jonta ha ardina ɓe ha kuugal kirsol ɗo jam saare hayago se yeccoyi ardiiɗo wuro o wiyata woodi mo weeri ha am to kadi miɗo yiya ba alama adilaku ɗo ha maako noye alama adilaku maako o wi ko o wari ɗo mi meeɗa yiirugo mo kallungal ko ngale koyna kuugal bongal ngale a andiri mo o wi tumo juldan ɓe yimɓe ha juulirde to o juuli subaha bo o wurtata oɗo janga qur'an se to nangue fuɗi ɓamti seeɗa o naafa darɗe ɗiɗi o lutta wurtugo yowa ardiɗo wi o ho waddumo o waddi to nda kuugal ngal min yiɗi ngal min mari jotta kam ɗum ɓuray bo lebbi seeɗa jonta kam min yiɗi a ardana ngal amma to a ardani kuugal ɗo ha kala nagge fuu aɗo mari sumpu temerre nayi bo ñalowmaare fuu kasata nayi temerre be gelde hirsete nagge fuu aɗo mari sumpu temerre arta a arda a naati ardiɗo a ko wattamo yerdugo kadi o yerdi o jooɗi oɗo huwana ɓe kuugal go ɓaawo lebbi seeɗa ni o tawi o heɓi seede ka ɗuuɗi yande feere nde soferde goo nde wari pat o wiya yottamo nde wari o wiyatamo to hande kam to a hootan yeccam nde a hootata fuu accu kuuje am noon kuuje am tan a rondata a horanami o soodi kuuje ñiɓaalo ko ñiɓirte kam fuu o yoɓi oɗo o sardi kuuje hoori ha saare maako kadi bo ɓaawo toon seeɗa o sardi kuuje feere o hoori seeɗa o heɓi motayel maako ɗum waɗi lebbi sappo e seɗɗa na o wari o ñiɓi saare ka wooɗi saare ka se banamaare wakkati ɓe ƴewnimo ni ha ɓe ewtani ɓe tawi kaye saare ka ñiɓi wooɗi wayne a sorrani goɗɗo saare manna mi sorray sam kadi na allah feesa dokkejo allah hokki am mi heeɓi mi jayniti mi ñiɓi toye jotta kam mo jawmu ceede goo wino se o sorrana ɗum saare be doole goo accu kuuje ko ɓe waɗata layɓa ndiyam salte dilla nder saare maako ɗume kam fuu o wolwama ɓe jalamo yo jotta kam oɗo goo se kayu mbotalkiɗi ñamale waɗi ɗum yaake nde o waroy ni oɗo se wiyata mo kadi keddumin o nda no mi wayi hande wala no mi woni sam ñamale waɗiyam mi yiɗi seede saloriyam heɓugo kadi mi heɓan 3 haama mi hokkama ɗereji saare am jinginana o wiya a waɗɗu o hokki mo 3 go o jaɓi ɗereji saare ka jingina o resi ɓiɓɓe taari allah reenu goɗɗo ɓe ɓiɓɓe bonɓe bo jotta kam ɓe giɗi ɓe sorra saare mo ɓe geeni saare fu ƴama ɗereji saare ɓe ƴama baba ɗereji saare waɗa baba safti wiɓe ɗereji saare ka ɗo ha wayno keddumen ɗo dey seede 3 million mi jaɓi ha maako o soodan ka fu seede maako ɓe waɗi soggu be maako o soodi saare o hokki ɓe seede luttuɗe saare ka pat o marti to kanjum kadi haala qissa nder toon kam ko laati tilim ɗum nder toon lismaago ɗowtanago allah ceniɗo nden to juuli subaha jooɗugo ɗo janga qur'anu ɓaawo toon waɗa do'a muɗum ɗum hunde tilimde annabijo sallllahu alayhi wa sallam to juuli subaha ɗo oɗo jooɗi ha juulirde man ɗon se to nangue fuɗi o naafa darɗe ɗiɗi o lutta dillugo haajeji maako useni an derɗirawo min be ma fu to woodi ko ɓillori en mbaɗen ma bannina ha en giya a waɗanni a laaɓkana fuɗɗu daga janngo inchallah fuɗɗi daga janngo ha yiya ko allah seniɗo tanmi hoynango ma neɓata sam seni to anniya laaɓay anniya goɗɗo ka laaɓa be allah seniɗo nden allah humtanamo haaje maako a yi hande kam deydey nangue ɗo fuɗa jamdi 6:15 won hande dey mi wima jangukatema ustat fay nden kam to a juuli suba aɗo jooɗi aɗo janga qur'anu ma ha waɗi 6 be reeta ni naafu a wurta hadisewol ɗon ngol bay haqi filɗi tammotomina amma ngol tampugol kam mo juuli subaha nden ɗo jooɗi ha juulirde man ɗo inna allah ha nangue fuɗi o naafi darɗe ɗiɗi rakatay shurutɗe wiyete darɗe fuɗuki nangue
o windane barjaari hijjube al'umra timmudi ni ngol wardi amma ngol daifa derɗirawo julɗo accu wullugo Allah ha maccu e muɗum toru Allah ceniɗo feesa dokkejo Allah ceniɗo wi waskurullaha kasiran inne Allah no ɗuuɗi uɗuhu toremo bin nasri be nasaraku annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi addu'a'u mukhul ibada do'a ɗum bosam dewal hunde marne yonki ndewala bosam bo ndewa hande hadisol gongol o wi addu'a'u huwal ibada do'a ɗum on woni dewal sam innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam Allah seniɗo wi ɓen mawni tan ɓe acca torugoyam acca do'oragoyam sayadkhuluna jahannama ɓe nastan jahannama dakhirin aya gorka Allah seniɗo wi wa ija salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani an muhammadu to jeyaɓe am ƴamima habar am min o mi ɓadiɗo miɗo jaaba do'a bo kala mo do'oriyam fuu Allah waddi sarɗi ɓaawo ton falyastajibu ɓe ɗaɓɓitiranmi jawabu ɗaɓɓitirgo jawabu man ɗume nuɗɗingo Allah gonɗingo fakat Allah jabanan mo gonɗingo fakat Allah humtinan mo haaje maako to ɗum keɓal to ɗum kisdam to o tori Allah ɗo o tabbitina fakat Allah seni ɗo waɗana mo wal yu'minu bi ɓe gonɗinanmi la Allah mo yarsuduna ngam ɓe kandi ton ud'uhu bin nasri tore Allah seni ɗo be nasaraku to ni on fotti be heferɓe on kaɓan be maɓɓe tangi e onon ka ɗuɗugo mon be marugo mon balmi be tiiɗal mon be cuusal mon tan he'a tore Allah seni ɗo la'allakum tuflihuna ngam tinon tafuzuna tinon tina e wonɗume on heɓa on humta haaje moɗon ha ko giɗɗon on heɓa jaalorgal on jaala heferɓe goo la'allakum tuflihuna ɗum wardi bela on tinoto amma to hunde wariri ha Allah seniɗo ɗum tahqiqi ɗum tabitinki on ko waɗi ɗum tabitinki ngam kanjum ɗo ɗi annahu wa'adun wa wa'adullahi la yukhlaf ngam ina on Allah seniɗo ini to on tokki dow sarɗiji ɗi fuu Allah seniɗo waɗan onon on tiniɓe kanji sarɗiji man ɗume to on fotti be jama'are heferde on kaɓan be maɓɓe inne Allah no ɗuuɗi to ɗo inna Allah ɗo sababu majum waɗan kadi on keɓa Allah seniɗo hokka on nasaraku on jaaloɓe yaman ɗum man ɗo ɗum laatake ɗum anda ɗum to ɓe fotti ha konu ta ɓe gaɗa hoolore suknulla maɓɓe fuu ɓe suklora be innugo Allah seniɗo yo noon julɗo an bo tata ɗuɗu hoolo so nani to laatake waaju ha hewtinana yimɓe so nani to a laati a seetino aɗo ƴewna yimɓe ha wara juula amma so na noon ɓamtugo hoolo dow yimɓe ɗo na ɗum hunde yettande wa atiu llaha wa rasula ɗowtane Allah e nulaɗo muɗum wala tanaza'u tata luure tahtalifu fima baynakum ta ngabotire tahtalifu tata luure fima baynakum heedi ko woni hakkude moɗon fa sakkoma tafsalu kultoron on kultora to on luuri ni kulol nasta nder ɓerɗe moɗon to kulol nasti nder ɓerɗe moɗon goo bo wata saburi hukum sembe mon dilla no a mardi sembe fuu to kulol nasti kay jotta kam suunama pargal tan goɗɗo wima doggu ni a ñaari to kulol ɗo ka to wari ɗo bonon da waɗi e ɗume sababu majum kanjum woni luural tata waabotire hakkunde mon tata luure to ni on waabotiri on luuri ɗo on kultoran to on kultori bo habre go waɗata ko on doggan kadi wata sabari hukum quwwatukum wa dawlatukum yaake man sembe moɗon be dawla moɗon fuu dillan a seenden kam Allah ceniɗo daga nane ma kanko woni anduɗo hunde ko ndeye nden o fayidi yimɓe dano yimɓe waɗata kadi ha heɓa tabita ta yo kulol wara har muɗum fal ihtilafu yansau anil jubni luural ɗo ƴonta daga kulol wal jumnu yansau anhu zahabri
kulol bo ɗo ƴonta daga to muɗum dillugo sembe ngam to goɗɗo hultori kam jonta ka wala ko o wawi koye na pargal ɓe wi yimɓeji men ɓoyma ha ɗo yake ɓe jahanno konu nde ɓe jahi konu jotta kande konu wuli ɓe reni bappa feere nanani kam ɓe jadan bo ɓe rewɓeji fuu ɓe wi bappa feere dawi rewɓe ɗo ka ɓe dillani konu ɗo wuli nde o yahi o yetti o wi ɓe mbi enen rewɓe ka en dillani konu wuli jotta ayi hultori o yecciti o tanmi kanko fu nder rewɓe pat to goɗɗo hultori ɗo dabare wonni nasala salamata wa lafiya ɗum allah seniɗo barri yimɓe ta gabotire ta luure to on luuri ni on kultoran to on kultori bo halas on wala sembe kadi to on ngala sembe bo nden kanoye nden ka ɓe jaloto on o wiwata sabari hukum sembe mon dilla quwwatukum wa dawlatukum wasbiru muñe inna allaha ma sabirin ande allah ɗo wondi be muyɓe nde allah ɗo wondi be muyɓe kam be balla be andal maako ballal maako jaalorgal maako nden ka to ni on laati on mumini en on tokki ko allah seniɗo wi kam onon wonata jaaliɓe ko neɓa ko ɗum yawa fakat jaalorgal ka wonanan mon onon on yo kalimawol dawla ngol ɗo mari manaji feere feere dawla man ɗo ngol laatoto ha deede ko hutinirte laatoto jawdi nonnoon dawla man ɗum laatoto bo fahinta to ɗum wari ha konu ɗo ɗume ha ɗo kawata sabari hukum ɗo wi quwwatukum wa dawlatukum yo nden dawla man ɗo to laatake je ha konu laata diwal jam'u muɗum nden ɓe wi to laatake ha laamu bo laata duwal ɗo bo dawlaji feere feere o nden ɗon man ɗo kanjum on goɗɗo darorto be muɗum mo dawla muɗum ɓuri sembiɗitgo fuu kay ɓurata marugo sembe nden kam ta gaabi wona hakkude moɗon sakko on kultora sakko sembe moɗon dilla dawla ardugal ha woni fuu ɗo mari haaje yimɓe ɗabi'a meɗen ha yimɓe waɗi tato ha nokkure fuu dotti en tato fuu a yiyan ɓe ardini goɗɗo gooto to ardi ɗo gonɓe ɓaawo maako oɗo mari haaje jam jawdi oɗo mari haaje ardiɗo ɗo ɗo mari haaje jam jawdi oɗo mari haaje jam andal oɗo mari haaje yimɓe cembinɓe non noon ha jaati muɗum oɗo mari haaje yimɓe cuusɓe ɓeɗo to gooto ngakkaniɓe ni a tawa bononda waɗan ha ardugal go to an on laati ardiɗo a dawritina yimɓe man ko a waɗata fu tata fañu non noon a waɗa annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wala mo ɓurata mo hakkilo imanaku kanko allah leni wari andini en be dina fuu amma allah seniɗo umrimo wa shawirhum fil amri dawritinɓe ha fi an bo mbiɗa kay ar ka dawritinta goɗɗo an tan a waɗan a heɓata nasaraku ha foroy wa shawirhum fil amri fa ija azamta fa tawakkal ala allah dawritinɓe heedi fi nden to a tayni jotta ka fakkat a waɗan to yoftu fima ha allah hoola allah kadi allah wallete amma modiɓɓe mbi to a dawritinanimɓe a sarwoto yimɓe bo se a sarwa goɗɗo jam andal kulo allah marɗo adilaku yo nden bo giɗo ma kuje ɗe kawta nden a sarwa goɗɗo man a hutina be rayu maako ɓe mbiyenoy to goɗɗo man gañoma ɓe mbiɗo bo ko sappima kaja kam tata waɗu yo waɗu ɗum kanjum on ngam gañomaga ko sappete fu ko torrete on wasbiru muñe inna allaha ma sabirin ande allah ɗo wondi be muyɓe goɗɗo muyɗo barjari ma ko ɗuundi masin ha duniyaru be lakira fu goɗɗo muyɗo kanko on rewata allah ceniɗo goɗɗo muyɗo kanko accata yedduki allah wal asr inna al insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ayi allah seniɗo wi kala yimɓe pat tabiti nder rusɓare se nuɗɗiniɓe kuwi kuuɗe laaɓɗe ɓawa toon wi wa tawasaw bil haqqi ɓe wasawtiri be gonga
gonga to goɗɗo muñayi jogataka gonga ba ƴulmere yite wayi ha a muña a joga ɗum na caɗɗum ɓe gasotiri ɓe muñal to muñal ɗo wooda goɗɗo rewata Allah ceniɗo to muñal ɗo wooda goɗɗo accata yeddugo Allah ngam woodi kuje ɗe sunatamo nden nde Allah ceniɗo wi wasbiru inna allaha ma sabirin muñe Allah ceniɗo ɗo wondi be muyɓe aya gorka feere Allah wi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab no yeccago mon muyɓe ɗo Allah ɗo hebbinina ɓe mbar jaari maɓɓe ko luuti hisaki kala kuuɗe fuu ndimgal mum ni alhasanatu bi asri amsaliha ila 700 difin ila adafin kasira kugal bongal gotal Allah sowanama 10 yeru magal Allah sowane 700 bana magal ha yaha cowi ɗuɗɗiɗi wala mo andi limgal man sey Allah amma ɓe mbi ha muñal Allah wi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab muyɓe Allah ɗo hebbinana ɓe bar jaari maɓɓe ko luuti hisaki dede ko a numata a waɗa lissafi ma mathématique ma fu ɓuri noon ko Allah seni ɗo warjata ɓe derɗirawo julɗo laatu nder muyɓe goɗɗo muyɗo o bo kanko woni nder yimɓe woɗa gikku en a yi o muñan o acca yeddugo Allah o muñan o ɗowtana Allah o muñanan gendo maako moy fu haalata wiya woɗugo gikku ka bana wayne woɗa gikkujo bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi o heɓan mbar jaari ndi goɗɗo baalowo naafugo ñalla sumgo kanko bo wawi ɗanugo o sumaki yo woɗugo gikkuɗon nder ko naadata ɓi adamajo aljanna wala goɗɗo booɗa gikkujo ni nden na o muyɗo kam kay waɗata innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab ha ɗo bo Allah wima wasbiru inna allaha ma sabirina muñe Allah ɗo wondi ɓe muyɓe bin nasri ɓe nasaraku wal awni e wallide nden kam fakatto ni laatake sardiji ɗi on kebbini ɗi onon goni janotoɓe wala takunu kalladina kharaju خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط ولا تكونوا تاتلاتك الذين خرجوا ببن غرتي من ديارهم يغيتي مابbe liyamna'u irahum tema o wi irahum kawata liyamna'u irahum ngam ɓe kaɗa geelooɗi maɓɓe walam yar'aw ɓe surgilaaki baada najati ha ɓaawo hiskimaji jonta kam heferɓe makka go abou jahli en gurtunoɓe ngam dalila geelooɗi muɗum ha ɓe jaha jotta ka ɓe paddana geelooɗi maɓɓe ɓaawo nde ɓe heɓi habaru geelooɗi maɓɓe kisi ɓe lortaaki kamɓe kam nde ɓe lortaaki goo bataran ngam ƴaggare wari a annasi e yiinuki yimɓe hay sugaalu nokkuɓe mbi la narjiu hatta nasraba alhumura wa nanhara aljura wa tadribu alayna alqiyanu bi badrin fa yatasama'u bi dhalika annas ɓe mbi ha ɓe gurti ɗo ko geelooɗi kisi kanjum ɓe jahananno ɓe lortata ɓe mbi min lortata ha min jaha nokkure wiyetende badar min jara mbalji toon min looja geelooɗi horɓe fiya bawɗi dow amin gimda min ha nokkure wiyetende badar yimɓe fuu nana bolwa ɗum ɗo ɓe kultoramin aseɓe anda kamɓe mbiyen ɓe jahan watugo on manga maɓɓe man abou diali Allah seni ɗo wi wala takunu kalladina haraju min diyarihim batara tata laate onon mumini en kamba ɓen gurtiɓe ha ci'e maɓɓe dow ƴaggare to ɓe gurtiman ɗo wa hum abou jahalin wa man ma'a ɗum baba majjere be gonduɗo e maako zalika annahum lamma balagul juhfa kamɓe ɗo nde ɓe hewti ha nokkure wiyetede juufa ha nokkure to yimɓe meɗen ƴumbiri heɗɗo harminta her muɗum amma jotta ndiyam moyti nokkure man nde ɓe kewti ɗon ɓe dillan jotta kam ha ɓe ya ɓe taɓɓa geelooɗi maɓɓe ngam habaru warani ɓe abou soufiane lenani ɓe mouhammadou wurti jotta kam atan geelooɗi maɓɓe o jotta kam ɓe gurti jotta kam ha ɓe yaɓe kisna geelooɗi ɗo jawle maɓɓe ɗon ɗon
ɓe gurti goo ɓe heɓi habaru bo fahitta geeloɗi goo kisi to hawtade ɓe noon fuu ɓe wi ɓe lorata wafahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wafahum rasulullahi dhalika annahum lamma balagul juufa wafahum rasulu abi sufyan wa qala lahum irji'u faqad salimat irukum o wi wafahum rasulullahi ɗo nana wafahum rasulu abi sufyan nde ɓe yetti ha nokkure wiyetede juufa nelaɗo abou sufyan kañumon mawɗo ha dow jahangal jawdi maɓɓe goo fotti be maɓɓe wa qala lahum irji'u faqad salimat irukum o wiyata ɓe lore haqiqa geeloɗi mon kisi en mbino abou sufyan modi ɓe wi o tokki wakkere sahilul bar her wortallo maayo laawol ngol ɓe mboway o heɓi o hisni geeloɗi goo nden ɗon goo nde ɓeeɗo goo wiɓe noon fa qala abou jahl ndenaɗo abou sufyan wakkati wimo noon se abou jahli wi la wallah hatta naqdima badaran wa nasraba alhamra wa nanhar aljuzura wa tadribu alayna alqiyan fa yatasamau bidhalika annasu wa yahabunana abou jahli ayi badaran ƴaggade go sike o wi kay hunorago allah min lortata se to min jotti ha nokkure wiyetede badar to min jotti toon min jarambal min looja geeloɗi horɓe piya bawɗi dow amin yimɓeji pat nanamin ɓe kultora min asenga andaga yeyi watugo on ɗum hitande ndeye konu badar waɗi hitande ɗiɗaɓre eggugo annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam makka hota madina perol annabijo hitande ɗiɗaɓre ɗum laati bo nder lewru suumaye 17 lewru suumaye ɓe ɗo mbiya ko fondanta miladi ko fondanta dayeki annabi isa alayhi salatu wassalam bo ɓe wi ɗum 13 lewru mars 13 lewru maris hitande bo 624 an andi ko on ɗon to hitande 1994 on konu badar waɗi ɓaawo majum en jangino ko nu ɓe yahude en jangino ko saalino on gejjiti ɓe nam bani gourayza bo ɓaawo ɗon waɗi hitande 27 non noon to kayum bo banni ɓe wi ha waɗi kayum bo konu muɗum to ɗo hitande ɗiɗaɓre eggugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam makka hota madina on ɗum waɗi to ɗo bo nden ɓaawo toon on kadi haala ko nu bani gourayza bo waɗi ɓaawo ɗon allah seniɗo wi onon mumini en tata wa e baɓen gurtiɓe ci e muɗum dow ƴaggare maɓɓe ma noon kanjum ɓe mbi kadi waɗi a annasi e yiinuki yimɓe kadi haala geeloɗi mon on jahanno on hisnati ɗi heɓi ɗi kisi ko yarata on fayin on heɓi geeloɗi mon ɓe jawle mon fuu hisi ɓe mbi kaayi minin kam min lorata seeto min yetti nokkure badar tawon min jarambal toon nden min looja geeloɗi horɓe fiya bawɗi yimda min ha nokkure wiyetede badar yimɓe pat nana to ɓe nani go ɓe kultora min ɗoɗɗon abou jali go nga yehi nga waati kadi kanga be ko nandi e maaga ka fuu wayne en 17 sukuna nasa ɓe ɗon padda yimɓe ɓe ɗo haɗa yimɓe an sabilillahi accina ɗatal allah wallahu bima yamaluna muhit wallahu allah muhidun pillitiɗo bima yamaluna ko ɓe kuwata bilyayi wattayi to o wi beete wallahu muhidun bima tamalun allah pillitiɗo andal ko on kuwata to yaake nden kam lisme kadi ɗede ko allah seniɗo umri on tawaɗe ko ɗuuti noon ha aya wala takunu kalladina haraju min diyarihim bataran wa ri'a annasi asbabu nujulil aya sababuji jippaki aya man akhraja ibn jaririn inda muhammad ibn ka'b al-qurazi muhammad ibn ka'b al-qurazi kanko mo bani gourayza yande ko no bani gourayza go en bino don bo sa'dum no o wiyete sa'dum no muaz kanko on annabijo dungani o hiitaɓe o hiiti ɓen go kiita maɓɓe kala mo yetti habgo ka fu on man bare rewɓe be ɓikkon bo dahe
to kanko Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi ɗo yake nden o pamaro o ñuufaki kanko woni nder kisɓe o filde hadise o ibnu Jarir wurtini ha Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi qala o lamma kharaja al-Quraysh min Makkah ila Badr ndeni Quraysinko en gurti daga Makka ɓe jahan nokkure wiyetende Badar ɗum inde nokkure on wiyete Badar ɗo na inde kono man ɓe inni kono Badar ɗo ngam kono waɗi ha nokkure man kharaju bil qiyani wa dufuf ɓe gurtiɗi be horɓe gimoɓe be bawɗi fuu fa anzala Allahu ɗon Allah jippini wala takunu kalladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a annas tata laate ba ɓen gurtiɓe daga siye muɗum ɗo ƴaggare e yiinuki yimɓe nden wa yasudduna an sabilillah ɓeɗo fadda yimɓe ɓe kaɗa yimɓe bo laawol Allah wallahu Allah ba muhidun pilitiɗo andal bima yamaluna ko ɓe kuwata to ɗo wolwana ɓe bo bima ta'malun ilman Allah pilitiɗo andal nde nini laatake oɗo andi da ko wurtini on ɗum ƴaggare yiinugo yimɓe ɓe haɗgo yimɓe dina fa yujazihim bihi kadi o warjoranɓe be majum onon mumini en onon ka tatawa e noon wa iz zayyana lahum shaytan وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. قال جل وعلا وإذ زين لهم الشيطان وقد شيطان جكنني به واذكر إنه شفتر إذ زين لهم الشيطان وقد شيطان كان كويته إبليس زين لهم وجكنني به وفاونني به أعمالهم كودما به بأن شجعهم وسوستني به على لقاء المسلمين دو فتك بجول به لما خافوا الخروج ndeni ɓe kultori wurtuki min aadayi min goye konnen maɓɓe bani bakrin inneteɓe bani bakre heferɓe makka goo ɓe kultorino wurtugo yaha konugo ɓe kuli konne en maɓɓe kamɓe wiyete bani bakre ɓe wurta daga makka ha ɓe yaha konuɗo bani bakri ndun we wa kanat garibatun min gouraysin wa baynahum lhurubul kasira ɓe laatake kamɓe ɗo ɓe ɓaddiɓe heedi gourasinko en nden bo kaɓe duumiɗe ɗon no hakkunde maɓɓe be ɓeɗo man to kadi ɓe kuli wurtago ɗon nde ɓe kuli wurtugo goo wa qala lahum nden iblis sayɗanu wiyata ɓe la ghaliba lakum lyawma min annasi wa inni jarun lakum sayɗanu wiɓe la ghaliba lakum lyawma handere nde wala jaalowo on min annasi goye yimɓe wa inni jarun lakum min o mi takorammejo mon min mi keddiɗirawo moɗon min kinana ɗibgo e leñol wiyetegol kinana go o wi kinana man ɗo laatake ɗum leñol goo kamɓe wiyete bani bakrin wa hum qabilatum kinana ɗum leñol ha kinana kamɓe bani bakrin ɗo o wi wa inni jarun lakum min ɗo mi takorammejo won mi keddiɗirawo mon wa kana atahum fi surati suraqatamni malikin sayyidu tilka nahiya sayɗanu warani ɓe ha sura warani ɓe ha natal suraqatumnu malikin kanko woni jagorɗo nde a toon ma wangere nde o wari goni ɓeɗo gi'a nda goɗɗo moɓe andi on nden o wari oɗo wolwana ɓe o wiyataɓe hande ka wala jaalowo on ngam min omi keddumoɗon miɗo andi haala yimɓe man ɓe fuu maɓɓe no ɓe goni on kisan قال ابن عباس جاء إبليس يوم بدر في جند من الشياطين هاوي وإني جار لكم وكان أتاهم دو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وجاء إبليس يوم بدر إبليس كان كوني شيطان الله إني إذ زين لهم الشيطان شيطان من إبليس دو ورني به yande kono badar fi jundin min as-sayatini halawale kabo be goy saydanuji ma hu rayatun warani be heferbe on warani dey ma hu rayatun fi surati rajulin min rijali bani mudlijin odo woni odo mari natal sura photo
ibgo gorko mo ibgo e worɓe bani mum lijin gorko man kanko wiyete Suraga tumnu Malik nde ɓe gi sayɗanugo wari ni nda ɗum Suraga tumnu Maliki noon ɓe gi nden faqala lil mushrikina kanko sayɗanu o wiyata heferɓe yo la galiba lakum lyawma min annasi hande ɗo wala yimɓe fuu jaloto on gurte jahe kaɓe wala goɗɗo jaloto on to goto to o wari o susɗini ɓe dow habre banni to kamɓe goo deydey nane ɓe ɗon no hultora nde o susɗini ɓe goo wallitiɓe kadi jonta ka ha dow cuusal falamma tara'atil fi'atani wakkati geɓe ɗiɗi gi otiri iltagatil fi'atani geɓe ɗiɗi potti almuslimatu wal kafira yeɓre julde ɓe heferde laatiɓe julɓe ɓe laatiɓe heferɓe nde ɓe potti wara almalaikata kanko goo sayɗanu goo mo wardi be Suraga tumnu Malikin goo wakkati man se o yi malaika en wa kana yaduhu fi yadi Haris ibn Hisam yaake man jungo maako ɗon ha jungo Harisu bi Hisam ɓe ɗo nangotiri juuɗe wakkati nde o yi heferɓe potti be julɓe o yi malaika en na malaika en jippino dow asama sike en jangino aya yumiddukum rabbukum bi alfin jawmirawo maɓɓe ɓeddinɓe be malaika en ujunere ha suratul Ali Imran Allah wi o ɓeddani ɓe ɓe ujune tati ɓawo toon ujune joyi kadi bo to nden o wi wala waman nasru illa min indillah nasaraku ballal ka wala ko woni wona ha Allah na ngam ɗuɗgo yaake man juuɗe maako oɗo nangotiri be juuɗe jagorɗo leñol feere ɓeɗo jaaha kanko go yi nda malaika en ɗon jippo yaake man go sey o hultori kadi kanko sayɗanugo nakasa ala agibay se o lorti ɓawo nakasa raja ala agibayhi o lorti dow teppe maako kanjum woni o lorti ɓawo haari ban o doggowo wa qala o wi inni bari'um minkum inni ara ma la taraw o wi min kam mi barriɗo ha moɗon min o miɗo yiya ko on giyata jonta dey wa qala lamma qalu lahu wakkati ɓe mbimo atahjuluna ala hadha al hal kadi a dujjan min ha yaake ɗo na nda jotta ka a susɗiɗi min haala habre min gari min kaɓan be julɓe nden jonta a wiya a doggan a acca min ɗo kadi o jaabi ɓe kadi tadruku nasaratana fi haji l haali kadi a accan wallugo min ni banno min gorri jotta ɗo an bo susɗiɗino min ha min kaɓano nden yaake man on o jaabi ɓe kadi o wiyata ɓe inni ara ma la taraw inni bari'un minkum min jiwarikum min o mi barriɗo yibgoyata ko rammekumon wondugo be moɗon ɓadortirgo be moɗon ɗo mi barrake mi fiɗɗake ɗum sam inni alama aratarawna ngam min o miɗo yiya hunde nde on yiyata minal malaikati ibgo e malaika en miɗo yiya malaika en ɗon jippo daga dow onon bo giyataɓe inni akhafullaha miɗo hula Allah ni hulikani to o halkanmi tata jotta ɗo Allah barami ha ɗo to hayino bo torino Allah seni ɗo wi anzirni ila yawmi yub'asun sabbitinam min o ha yande yimɓe ƴummitinte o wiyata to kadi nda jotta ka komi yiyata ɗo onon on giyata ɗum kanjumin kami hulan ɗum jonta to nden o wiyata bi taslidil malaikati alayya o wi tatani Allah jalna malaika en mi yiyata ɗo dow am jonta ɓe mbaranmi to kanjum kadi min kam mi fasiti komi wino mi keddiɗirawo moɗon wala jaalo on hande iggo yimɓe goo min kam mi wurtake haala mon mi wallata on sam o wi to nini sayɗanu wino anzirni ila yawmi yub'asun sabbitinam ha yande yimɓe yummitinte nden Allah seniɗo wimo an aɗon nder sabbitinteɓe ha yande yimɓe yummitinte nden ha ɗo bo wi o hulan malaika en ɗo ta mbaramo e noy ɗum jaabirte her man o wi ɗum jaabete bi annahu li siddati ma ra'a min al hawli ngam satugo ko o yiyata ibgo e kuleli kanjum en wi kulol to loowi ɓernde halas wala ko luttanima jotta ka separgal to heɓoto hawtade ɓe Allah seni no wimo innaka minal munzarin an aɗon nder sabbitinteɓe amma yigo malaika en nde o hultori ɗo oɗo yiya jotta to hakkilay o mayan jotta de separgal luttanimo kadi yo nasi alwada bi annahu minal munzarin yaake man sayɗanu yejjiti be ka Allah inaninomo kanko oɗon no nder sabbitinteɓe goo to ɗon man inna saytana la khawfa indahu sayɗanu ka wala kulol ha woni ha muɗum dey wa illa lama kafara wa adalla gayra to sayɗanu hulanno Allah na o hufrintano Allah to sayɗanu hulanno Allah na o majjinta yimɓe
taw jotta kam na Allah o hulata maygo ɗo on o hulata kanko ɗo man bo fayintana o huli ko o hissata maygo karagare fu o maaya a yi wakkati nde Allah seniɗo meedimo nden o wiyata anzirni ila yawmi yubasun o tuubayi o wiyayi Allah o tuubi Allah yaafomo dey o wi kay Allah sabbitinamo kanko ko hayande yimɓe ƴummitinte on Allah wi ngala innaka minal munzarina ila yawmil waqtil malum a sabbitinteɗo amma ha wakkati ñalomare andade hanko ka haaje maako o sabbitine o mayata seyande yimɓe ƴummititta na ni on kanko o wi'eyno kay Allah seniɗo wimo ha wakkati andaɗo woodi yaake luwarrere fuufete yaake man ka sayɗanu mayan kadi kanjo o wi inni akhafullah min miɗo hula Allah ni hulikani to o halkammi miɗo hula Allah ta jalna malaika en dow am jonta ɓe mbaranmi ha nokkure nde wallahu shadidul iqabi Allah sata yangadajo yangada ka sayɗanu wiyata harɗo na yangada ka alakhira o hulata dey yangada ka maygo maako jonta banno on en mbito ni o hulanno Allah ceniɗo on kam o tubananno Allah o hufranta ɗum o tubananno Allah o majjintano jeeyaɓe Allah to yasihu an yakuna min jumlati gawli saytani wa atizarihi to ko bo ɗum laata ɗum bolle goɗɗe feere puɗɗitiɗe ha bolle Allah wallahu shadidul iqabi laata Allah on fuɗɗiti bolle mum feere malla bo daga o wi inni akhafullah min miɗo hula Allah kanko sayɗanu man ni o wi wallahu shadidul iqabi Allah sata yangadajo yangada man fu ko o hulata ɗo mbarego jotta go is yaqulul munafiqun إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم إذ يقول المنافقون إذ كدبوا اذكر سفتر عن محمد والوف إذ يقول المنافقون سفتر وقت نافقين بأن والذين في قلوبهم مرض إبجاوني در برد مودم غر هؤلاء دينهم بيدو دين ما بيستي بدي المنافق كان كون سودو كفرا كون در برد ما كون den wangina kuude dina bi adamajo wangina be suuda der bernde mudum fu imana ku do on nafata mo to nini kefera ku do suudi der bernde den wangini kuude dina ɗum nafata on man innete munafiq nafiki en bo Allah seniɗo wi en innal munafiqina fi darakil asfali min annar nafiki en kamɓe saɓɓata ha mbeɗu les lesu iggo e yiite heferɓe fu dow maɓɓe gonata nasalullah salamata wal afiya id yaqulu lmunafiquna wakkati nafiki en ɗo wiya asbabu nujulil aya sababuji jippaki aya قوله تعالى إذ يقول المنافقون روى الطبراني في الأوسط بسند ضعيف طبراني أودي دفت معكو ديدي كبير بأوسط بصغير تو هادو حديث والقول في اللي دفت معكو أوسط ناكن جتان أمري دي قد فودن وفي اللي حديث والقول دفت معكو أوسط بسند ضعيف بيتو قل تنبغان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما أنزل الله على نبيه بمكة wakati Allah jippini do annabijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha Makka sayujamul jam'u wa yawalluna dubur sese jamaare hawema e hokkita bawo qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya Rasulullah ayu jam'in de aya may jippi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu jaminu laado Allah o wi kadi jamaare de kadum de yere jamaare tamminde doggugo do dum de yere umaru jaminu da Allah sallallahu alaihi wasallam wa dhalika qabla badrin kanjum do daga yeso ko nu badar wadayno bo de o jamma fa lamma kana ya badrin de lataka yande ko nu badar wan hazamat quraisun den quraisin ko en kawi habre gorde wayne be wayne capay jeedi do bara wayne be wayne capay jeedi do daha wobbe luttube doggi to don gonayi be kawi har don go kadi nda Umar bo attino jaminu laado Allah sallallahu alaihi wasallam nazartu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi asarihim musalliman bisayfi o wise mi laarinu laado Allah damu ha baawo mabbe kanko do do fi ka fay yaqulu do wiya sayhujamul jam'u wa yawalluna dubur sese jamaare hawema
ɓe dokkitan ɓaawo fa kana yawm badrin o wiɗo oɗo laatake hende kono badar on fa awdala llahu fihim se allah jippini nder maɓɓe hatta ida ahasna mudrafihim bil adab hande min nangiri neminiɓe maɓɓe ɓe yangada ha jarara gare aya wa awdala allah jippini alam tara ila alladina baddalu nimatallahi kufra beele a yiyay a andana ɓen wattitiɓe moƴƴere allah ke feraku nda ko allah moƴƴiɓe jawdi teddugo leñol laamu nden ɗon fuu ɓe waɗi ɓe kufrani allah o wi ramahum rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam fo wasi'atuhum rabia nulaaɗo allah fiɗi ɓe o nokki jarani nder junngo maako ni o wukki ɓe wukkande woore man ɗo nde heyiɓe ɓe fuu maɓɓe wa malaɗa ayunahum wa afwahahum nde hebbini gite maɓɓe ɓe kunduɗe maɓɓe fuu hatta inna rajula la yuftal wa huwa yakfi aynayhi wa gaan ha laati goɗɗo ɗo bare ɗon ni oɗo hilli kanko wa yiggugo gite maako ha goɗɗo wara ɓe balmol fuu bara mo andama sam fa anzala allah allah jippini wa ma ramayta is ramayta walakinna allaha rama an a fiɗayi wakkati a fiɗi wubande nde a wubi ɗo se kaka ɗum allah seni ɗon fiɗini ɓe be majum wa anzala fi iblis allah jippini ha iblis falamma tara an fi'atani nagasalaagi ɓayi falamma tara atil fi'atani wakkati ndege ɓe ɗiɗi gi'otiri yeɓre heferɓe ɓe yeɓre julɓe nde fotti nakasa alaagi ɓay sayɗanu ka lorti dow teppe muɗum doggi kayum wa qala uqbatun rabia wa nasun maahu min almushrikina yawma badrin uqbatun rabia ɓe yimɓe feere hawtade ɓe maako ɓe wiɗoɗo ɗum yande kono badar on ɗum waɗi kamɓe man ɓe winoy ɓe mbi garra haulai dinuhum ɓeɗo dina maɓɓe estiɓe dey julɓe on ɓe ɓarlanta ɓe wi non ɗo fa anzala llahu se allah jippini is yaqulu lmunafiquna walladina fi qulubihim maradun garra haulai dinuhum siftoru wakkati nafiki en wiyata ɓe ɓen ɓe ñawji woni ha ɓerɗe muɗum estake ɓeya toon ma dina muɗum dow foti gadin ɓe tampuki haɓɓere woni ha ɓerɗe muɗum ɓe wi garra ha ulai ɓe estake ɓeya toon ma almuslimina julɓe dinuhum dina maɓɓe on estiɓe is haraju wakkati ɓe gurtima qillatim hawtade ɓe famduki maɓɓe nden yugatiluna al jam al kasira ɓe ɗon habda ɓe jama'are ɗunde kamɓe go julɓe go 1,3 nden heferɓe bo ujunere malla ujunere ko luuti 50 tawahuman ɗo wahmuki annahum yumsaruna bi sababihi o wi kamɓe go ngam sababu dina maɓɓe ɓe ɗon giya kamɓe ɗo ɓe ballete ɓe heɓan jalorgal heferɓe go ɗo wiya ɓeɗo kana dina maɓɓe on estiɓe uqbatum rabia be yimɓe feere hawtade ɓe maako ibgo e heferɓe kamɓe mbi haala man bana ni yande nden qala taala allah ɓagiɗo wi fi jawabim her jabago ɓe wa man yatawakkal ala llahi fa inna allaha azizun hakim wa man yatawakkal ala llah ko mo yoftake fi mum dow allah yasik bihi oɗon hooli allah oɗo andi fakar allah wallan mo maran nasaraku oɗon dow imanaku yaglibu on man o jaaloto fa inna allah andu allah azizun jaaliɗo fa inna allah andu allah azizun tedduɗo galibun ala amrihi jaaliɗo dow fi muɗum nden kam o ɗowtanimo kayum marata jaalorgal hakimun jam hikimajo bo fi suɗɗi her kuugal maako ngal o huwata ɗo o gonijo her maagal nden kam fakat mo nuɗɗini nden hoolake allah kayum marata jaalorgal na ɓeɗo ɓe nuɗɗinayi allah nden ɓeɗo tokkitini labbi maɓɓe on marata jaalorgal na yiyande man ɓe kisayi kadi nden allah seni ɗo wi walaw tara id yatawaffa alladina kafaru lmalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum وجوبوا عذاب الحريق نسأل الله السلامة والعافية صلى اللهم وسلم وبارك على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين